dabbahol famarun ko on maliya lawol keppi e diwan nasarawa do lawol mangol nastuki abuja do waɗana on laale jaɓɓama kala sodowo e sorowo mardi woodi e nder e yaasi lesdi Nigeria e Afrika. Lumo ngon warti hango wonte arandewo e lesdi men Nigeria ɗon ma lumo ngon ɗum wo'inigo e iri kare zaman gam dogginirti lumoku na'i ɗon to ɗum dogginirta lumoku gundir rento ko ne nder koyɗum ɗum maɓɓita e lumo ngon les ardugal Dr. Abdullahi Bello Bodejo laamiɗo fulɓe ardiɗo mi yetti Allah kawtal hoore mabgal lesdi nende jumɓare 13 lewru Disamba 2024 woni fitirle kare aadi fulɓe feere wakkati huntugom en tare ƴaruki shoɓɓe les askilanki Hajiya Maryam Bello Bodejo e nyande den fulɓe e mananoɓe fulfulde soroɓe e sodoɓe dabbahol gomɓe Nigeria e ma wonɓe lesɗe Afrika ɗum waɗana on laale jaɓɓama e lumo maliya gongo dow lawol keppi e diwol nasarawa e ɗum ɗon jaɓɓo on nyande jummare 13 lewru Disamba 2024 lumo maliya ngam heɓuki barjari yeeso lamdi jomirawo okka bawɗe waruki amin andinore nde heɓama diga Dr. Abdullahi Bello Bodejo laamiɗo fulɓe ardiɗo mi yetti Allah kawtal hoore mofgal lesdi.